Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama, on jettama, on manama, on mantama kala e saaha. Tigi tigi en jiya golle mon moƴƴe payodinɗe dendagal halpulareɓe foof, wiyoɓe mbimi, wimi e wimami kala. On beltanama no fewi. Ko yafnade on ha joni, ñagade on duwawo, e kadi yafade on kadi. En keɓino ɗo mettere ɓerɗe men jaɓɓanoma ha muusi nattuɗen wawde muñji, taw ala sabiɓe ɗum so wona Fulɓe Production. En jalti en kalli alhaali film mo rewɓe mbelon no ɓe mbaɗiri ɗum. Ɓe kolli hen tidde hoore no fewi, ko ɗum saabi badgol men vidéo. Kolli en wonde kamɓe de ko ɓe mbaɗi ko ɓe jogui hen doole, ɓe jogui hen droit, ko ɗum waɗi jaltuɗen kalɗen vidéo wonde ɓe jamfima men, te kadi jaati ɓe jamfima men. Min ɗum mi hulata wiɗɗum, mi hersata wiɗɗum ha joni kadi mi wi'at ɗum. So ɓe darima mi wi'at ɗum, so ɓe noddi kam to ɓe mbawi nodden fof mi wi'at ɗum. Kono noon saabi jaltugol men rek e nder vidéo he en guinnino hen inde gorko moƴƴo jontaɗo woni Djiby Ould Ba Dula Kawel. Ko ɗum waɗi jaltuɗen kalɗen pour yo yimɓe gandu wona Djiby Ould Ba kalduɗen koye Fulɓe Production. Sabu Djiby Ould Ba mention spécial guittuɗo jawdi mum waɗi e pulagu, mbiɗa sikki on wujjata Fulɓe. Nden noon wadde bandiraɓe, en jafuɗon téléphone mo sona ɗon seeɗa. Nden noon bandiraɓe, ko yidde tan andinde on Djiby wona kañum kalduɗen. Te kadi en kaldata e Djiby, sabu Djiby en jottodirani eko fati e ɗum. Enene Djiby, min e Djiby min jettodirani ɗon. Jettodirmi kay koɓe liggodirmi, ko ɓen woni Fulɓe Production, kono Djiby machallah. Voilà, heddi noon kam en mbimo yo yarlo o yaafo kanko Djiby, en nanni hen inde makko. Kadi noon kadi e weltanade kadi e o mo ganduɗa ko kañumen dari mbi noddi dondimi e guellade nde wonno ko musidɓe yaadeɓe, yomi waɗ feere mi waɗa retiré vidéo ko an jeeyi gonga retire vidéo. Nden noon wadde en jarnima ɓen e koye mumen, sabu min komi dendaɗo noon. Halpulareɓe yo, jolfuɓe yo, o Sénégal, min Sénégal rendimi, kala ñaguiɗomi ganduɗo woni e erreur wi kam wone erreur, feɗede ala. Ganduɗo woni e erreur wi kañumne ene fooɗa erreur mum to yiɗi yadude fof min jaaɗa. Kono noon Abou Gueye a jarama, joom Kawral TV. Ko noon Kaw Ba aussi kañumne noddi kam haalni kam ɗum ni ko borom Sini Pular. Jarama no fewi, nonon kaali hen ko waɗi fayida, mi andil ɓerɗe mon ko moƴƴe. Voilà, ko noon woɓɓe kala nodduɓe mi hewɓe, ɓe mbi kam yomi yaltu mi waɗa vidéo mi andina yimɓe komin itti vidéo tade hunde régli. Tigi tigi bandiraɓe, on jarama no fewi. Yo Allah o yoɓon moƴƴere, yo Allah renon. Voilà, gila e baldal ni mbami ni mbiɗa laaɓi reedu, mbiɗa moƴƴi ɓernde, saɗede ala yam. Min ko neɗɗo a rewat lawol tan liggoɗen, sa eɗen liggoɗo kala ko jiɗɗa mbiɗa wawi waɗandema, hay sinno mbiɗa ko yomi hirsu hooram, mi hirsat hooram. Mais so
watti waɗoyde penale tan dal en kaɓat noon min mi haɓra e neɗɗo cortuma mi haɓra e ma ni far ni mais kaɓaɗi kam e bange haala kam ha ganda kam komi cuyna mi finani komi futanke mi anda haydara kono mbiɗa andi haaju am kam. Merci beaucoup jarroɗon jafoɗon leñol fulɓe fof jarroɗon jafoɗon haalpulareɓe jarroɗon jafoɗon artiste ɓe haalpulareɓe musicien yo théâtre yo baɗowo peinture kala dillowo e art dal mi wi ɗum excuse nden noon on jarama no fewi yo Allah waɗan e jaam kisal e ndenka merci beaucoup.